أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح الأمة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. En yetti Allah, musidɓe julɓe, en seeditike alaa reweteeɗo si wonaa kanko. En du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. En seeditike ko jiyaaɗo Allah, ko Nelaaɗo Allah. En yetti Allah tabaraka wa taala, toɓɓiɗinɗo en e nder ɗee ɗoo nokkuure wi'eteende 220 e nder commune Adjamé, e nder capital Abidjan, e leydi Côte d'Ivoire. En yetti Allah tummbindirɗo en e ndee ɗoo nokkuure. Woɓɓe goo hino tummbondiri ka funnaange men ɗoo, hiɗen nande ko ɓe jokki kon. Wano tummbondirirɗen ɗoo, kamɓe kadi hiɓe nande ko jokkuɗen kon. Allah no waawunoo hara ko e ngal tummbondiral maɓɓe ɗon enen wonɗen, hara kamɓe ko e ngal tummbondiral men ɗoo woni ko ɓe woni. Ko Allah yurmaa en, o waɗi en julɓe pratiquant ɓe kadi. Tawi enen koye sifa ngal tummbondiral, micro no nanaade, kono ko qaala ta'ala wa qaala Rasulullahi, wonaa min sikki, wonaa yahgol beele, wonaa gimi, wonaa gami. Taabal wonngal ɗon ngal e taabal wonngal ɗon ngal wonaa gootum woni hoore mum. Fof no weƴƴitaade non, kono naa gootum woni ko joɗɗinaa hoore mum. Ɗum en yettii mo ɗum. Inchallah, summa ba'da dhalik, uwajjihu ilaykum bi tahiyyati al-islam, qailan lakum, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. يدور موضوعنا إخواني وأخواتي بمشيئة الله وبعونه حول تقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Haray musidɓe an julɓe tedduɓe tooliiɓe ɗoo, baabiraaɓe an e koddiraaɓe an e banndiraaɓe an e neeniraaɓe tooliiɓe ɗoo, yewtere men nden e nder 220 ɗoo, e o kiikiiɗe meɗen ɗoo, ko woni yiilaade ko fii kulol Allah tabaraka wa taala. Sabu kala dewal ko Allah tagi kon, ko Allah farli kon e o ibnu Adama fow, hadafu makko kanko Allah ko o waɗiri ngal dewal e hoore ibnu Adama ko jikke fii yo hulu Allah. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ko fii jikke yo en hulu Allah, ko ɗum o liɓiri suumaye, ko ɗum o farliri suumaye e hoore meɗen. Kulol Allah, ko ɗum ɗo woni signature, ko ɗum ɗo woni tampon jiyaaɗo on, ko o gasata naatirde aljanna. Wano woniri so a jippike ka aéroport, leydi duwaandi ƴettaneede visa, si naate, ɓe vérifié passeport ma on, ɓe yi'aali visa on ton, ko a natteteeɗo. A ko nii kadi kala jippiiɗo ka aéroport laahara, mi maanaa ko kala immitiiɗo ummital likuy, ko ɗum woni ko faandaa jippiiɗo ka aéroport. Passeport makko on si ndaaraama, tawi ko wiyetee kulol Allah alaa ton, ko rafuleteeɗo, ko natteteeɗo. Natti on ɗon non wonaa nattugol mo ka weewi ɗon. Ko nokkeeli ɗiɗi woni hoɗirɗe hannde kadi haray. Ko imma ka aljanna, amma ka yiite, yo Allah on danndu en. Haray si wonii ka aljanna on mbaama a naatataa, haray ɗum ka yiite woni ko udditaa. Kala mo tawata passeport mum on ndaaraama, tawi kulol Allah alaa nder ton, haray on ɗon ko natteteeɗo. Ɗum si waɗi, aayeeje yewtuɗe ɗen fii kulol Allah ka Alqur'aana hino ɗuuɗi. Wano masalan, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته, haa ka lanni ɗon. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي, haa ka lanni ɗon. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا, haa ka lanni ɗon. No ɗuuɗi, اتقوا الله، اتقوا الله, hulee Allah. E kadi, Si en ndaari ko Alqur'aana ƴetti garanti wonde fewnay mo, naɓa mo haa ka aljanna, mo Alqur'aana ƴettani garanti peewal, mo Alqur'aana ƴettani garanti wonde o fewnay mo haa o naɓa mo ka aljanna, ko hulooɓe Allah ɓen. Alqur'aana wi'i, "Alif lam mim, dhalikal kitabu la rayba fihi, hudan lil muttaqina." Ko nde fewnaynde wonande hulooɓe Allah. Ɓee ɗoo tun woni ko Alqur'aana ƴettani garanti wonde o fewnay. Allah wi'i ka Alqur'aana, kala huluɗo Allah, o waɗanay mo yaltirgal e kala nambara, e kala kiriisi, e kala satteende nde o naati. "Wa man yattaqillaha", si tawi ko goonga on tigi huli Allah, "yaj'al lahu makhraja." Haray Allah waɗanay mo yaltirgal e nden satteende nde o naati ɗon. Ɗum waɗi neɗɗo on ko yo o hulu Allah, o ndaara ko hulaaki, o hula kadi, o ndaara ko hulaaki, o hula kadi. Ko honɗum non wi'etee hulugol Allah? Luutondiri e hulugol mboddi, hulugol bare feetundu, hulugol laamu bonngu, ɗum ɗoo fof, so a hulii ɗum, ko yaa dogu. Kala ko huluɗaa, so a hulii huunde nden, ko yaa dogu nde, si wonaa Allah. Kanko, si a hulii mo, ko goonga a hulii mo, ko yaa dogu ɓattoɗaa e makko. "La malja'an wa la multajan minka illa ilayka" kadi. Kanko, ko hulugol mo doga ɓattoo mo kadi. Ko yaa hulu mo, ɓaawo a hulii mo, doga ɓattoɗaa mo. Ko nii Allah hulirtee. Ko hulugol mo haa gay a doga yaha ka makko, ɓattoo mo. Ko non o hulirtee. Jooni non, ko ko wi'etee kulol Allah ɗoo, Sayyidina Ali radiyallahu anhu no firi ɗum. Abdurrahman ibn Awf hino firi ɗum. Sayyidina Ali wi'i, ko wi'etee taqwallah, ko al-khawfu bil jalil, wal amalu bil tanzil, wal isti'dadu li yawmir rahim. Abdurrahman bun Awf firi ɗum, o wi'i kulol Allah ko al-khawfu bil jalil, wal amalu bil tanzil, wal isti'dadu li yawmir rahim. Ko ɗii tati Aliya firi. O ɓeyditi nayaɓo on, wal qana'atu bil qalili. Kamɓe tato ɓe fottani ko wi'etee kulol Allah, ko hulugol Allah tabaraka wa ta'ala mawɗo on, kene e kunndoo. Yiltoo gollitira Alqur'aanaare nde o jippini nden. Yiltoo hebilanoo ñalaande mayde. Ko ɗum tati ɓe fottani. Oɗa ɓeyditi ɗon, awa non on tigi yondinora huunde fanɗunde ko Allah okki mo kon. Si ko ganndal seeɗa, si ko jawdi seeɗa, si ko laamu seeɗa, si ko cellal seeɗa, hara a ndaaraali ɓe Allah okki buy ɓen, hara ko ndarti sunagol, hara ko ndarti sunagol, hara a ndaaraali. Ko ɗii ɗoo piiji nayi mo waɗi ɗii ɗoo, haray ko ni hulɗo Allah. Ɗii non piiji nayi, ɗii no weli fii, ɗii no metti fii. Ɓaawo ɗi firaama, ɗi fese fesennaama, a waaway anndude ɗii no weli fii, ɗii no metti. Awa le kala mo timminaali ɗii ɗoo nayi, haray o wonaali hulɗo Allah. Kala le mo wonaali hulɗo Allah, Qur'aanu ƴettaali garanti fewnay mo de. O wi, Qur'aanu yaali non o fewantaa hoore makko o yaha. Maa goɗɗum ngoo fewnataa mo. Kono non, kayre ɗoo nde fewnataa. Kala mo hulaali Allah, kala mo heɓaali kulol Allah, hara o heɓaali visa rentrée on ka aljanna. O heɓaali visa. Affaire le alaa ka Allah tabaraka wa ta'ala. Ɗii ɗoo piiji nayi, al khawfu bil jalil, aranun ɗum ko hulugol Allah o mawɗo. Sa huli Allah o mawɗo, a fenataa, a wujjataa, a sankataa, a jakkataa, a ñaamataa ko kafaa, a gollirtaa yiingo. Si tawii ko goonga, a hulii Allah oo ɗoo mawɗo. Ko o haɗi kon fow a pottitoto. Ko o yamiri kon fow ko ɗon taweteɗaa. Ko ɗum wiyetee hulugol Allah tabaaraka wa taala. Ko ɗum wiyetee hulugol Allah mawɗo on. Jooni non, yo gooto kala e men ndaaru. Ko Allah haɗi kon fow himo pottitii. Ko Allah yamiri kon fow himo huuwi. Abadan, si darsu waɗaama, maa si bayaana waɗaama, wonaa yo gooto jaɓu ƴettugol ɗum liɓa e hoore goɗɗo, ko yaa ƴettu liɓa e hoore maa an. Ko ɗum si ko yaa waawu accude haɗoore haɗaande ɗon, maa ko yaa waawu huuwude yamiroore yamiraande ɗon. Kono ka bayaana on yewtaa wo an a ƴettii a liɓii e hoore heeferɓe ɓe wonaa julɓe ɓen. Maa si ko a julɗo, a ƴettii a liɓii e hoore, si ko a ahlu sunna al jamaa, a ƴettii a liɓii hoore suufiyankooɓe ɓen. Si ko a suufiyankoojo, a ƴettii a liɓii e hoore ahlu sunna al jamaa ɓen. A heɓii maande, a feewaali, a alaa feewde, a heɓii maande hollunde a feewaali, a feewataa. Wiide, si a woni ahlu sunna wal jamaa, a heɓaali garanti a naati aljanna. Ko hollata kon ko ahlu sunna wal jamaa hino ɗuuɗi. Naa fii ɓaa a accii nde waare, wonaa fii ɓaa a buumii ɓeyngu maa tun. Naa fii ɓaa a tentinii conci ɗin tun. Sunniya, ko wii kon min ko mi ahlu sunna wal jamaa. Mo dammbitiɗaa on golleeli makko ɗin, ɗii ɗoo tati ko jeyaa ɗum e tosokoy makko koy. Ahlu sunna al jamaa ko honto damndi? Ko e Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wonaa e Abdul Wahhab o damndi, wonaa e Cheikh Tijjaani o damndi, wonaa e Serigne Touba o damndi, wonaa e Cheikh Oumar Tall o damndi. Ahlu sunna wal jamaa ko o direct ka nabiyyun mursalun, kanko ko ɗon woni ko o damndi, ahlu sunna al jamaa. Awa miɗo faalaa en yeetaade non enen ahlu sunna al jamaa tigi jooɗiiɓe yeeso an ɗoo, ko ɗum ɗum tooli yeeso an ɗoo. Mi holla en non enen tigiri, na ngaygu non, Allah nodday Nelaaɗo makko on haa on nootoo. Fow nanora ɗon, o wi'a waɗu ɗum maa accu. Annden ɗii ɗoo tati sunnaaji ɗi hittinɗen fii mum, ɓantuɗen fii mum, tawi fayda ko ɓuri heewde kon e meɗen. Si a ndaarii a taway ko ɗii ɗoo tati tun o gollitiri. Ayi on en tappay nden toɓɓere. Awa oo mo dammbitiɗaa e mum, ko jeyaaɗi e ɓurnooɗi fanɗude ɗin non yeeso makko, ko jeyaaɗi e ɓuraaɗi yawiteede yeeso makko. Hoorugol tenen e alkamisa no waawi to. Hoorugol 13, 14, 15 kala lewru no waawi to. Feccere aranere nden ka Sha'baana no hoorugol ɗum no waawi to. Umminagol ila ñande 20 suumayee haa wi'ee juldaandu yi'aama, Nelaaɗo yi'etaake. Ɗum no waawi to, ufinagol. Yoɓutugol ñamaande no ɓuri labireede no ñawliraa, ɗum no waali ton. Yoɓitirgol latu maaro e maafe, hara naa yoɓitirgol ñamaande latu ko latu yoɓirtee. O ñawlee latu, o yoɓitira maaro e maafe, ɗum no waali ton. Ɗum ɗo fof ko ɗum wiyetee sunna. Halfinee jonnita, jonnoree hewtina, hoolee jonnita. Ɗum ɗo fof no waali e on mo wiɗaa hiɗa ñemmbini, hiɗa ñemtini. E waɗugol adkaari ɗi, reenagol e jawdi kaɓaandi, yurmingol mo ɓuri, teddina ɓurɗo ɗum, teddina ɓurɗo ɗum, mo ɓurii ma duuɓi, mo ɓurii ma laamu, mo ɓurii ma ganndal, mo ɓurii ma jawdi, gooto e ɗii ɗoo nayi kala, teddinir mo hella ɗon on. Kono ko honto tentinaa wiinay ko ɓurɗo ma ganndal on e ɓurɗo ma duuɓi on. Inna ikrami salasatin min ikramillahi ta'ala. Annde teddingol yimɓe tato ɗum ko jeyaa ɗum e teddingol Allah tabaraka wa ta'ala. Dhi shaybi musliman wa dhi sultani aqil wa hamilil qur'ana ghayra mubaliya. Rondiiɗo Qur'aan mo tawata wonaa wonɗo nde mantorde, wonaa wonɗo nde waɗirde commerce. Karamokooɓe ɓen si yegaama hannde ka wonɗen ɗo, karamokooɓe ɓen no gasa ɓuray yollaade dii wonaaɓe waajeede, wonaaɓe janneede ɓen. Ɓay non darngal no arde, ko ɗum weetinta piiji. Allah non wota weetir jemma. Yo Allah yaafo en si o ƴettita en. E teddingol mawɗo, tawi ko julɗo. E teddingol lanɗo, tawi ko nunɗuɗo. Ɗii ɗoo fof ko jeyaaɗi e sunna. Jooni noon, applica ɗii ɗoo fof, haray jooni an a woni hulɗo Allah tabaraka wa taala. Al khawf min al jalil, hulugol immorde oo ɗoo Allaajo mawɗo tedduɗo, ɓe wonɓe sirtinde ɗii piiji ɗoo, jiiɓata haqqille yimɓe ɓen few. Ɗiɗe ɗi o ɗuma ɗo o. On servi julle e piiji haa fof lanni jooɗaade. Ayi, ko ɗum woni hulugol Allah tabaraka wa taala. Al khawfu bil jalil. Thaniyan, ɗimmum ɗum, wal amalu bit tanzili, gollitirgol nde jippiinde. Ya ayyuha alladina amanu utruku, ya ayyuha alladina amanu if'alu. Kono yo gomɗinɓe huuwe, kono yo gomɗinɓe acce. Gollitira ɗum fof, ko woni kon ka Alqur'aana, ya ayyuha alladina amanu mbiɗi. Jannga ɗi fof, fira ɗi fof, lima ɗi fof, manto ɗi fof, faama ɗi fof, gollitira ɗi fof. Haray an amalta bi tanzil, haray an a gollitiri jippiinde nde. Ko Alqur'aana haɗi kon fof tawa yi'aaka ɗo. Ko Alqur'aana yamiri kon fof tawa ko ɗon wonɗa. Ɗum woni al amalu bi tanzil. Gollitirgol nde ɗo jippinaande. Tataɓun ɗum e sakkitorun ɗum e junngo oya. Wal istidadi li yawmi rahim. Awa a yi'ii ɗon noon, ɗon no woni problème. Hebilanagol ñalaande mayde. Ko wiyetee hebilanagol ñalaande mayde, en nanay hella ka men mawɓe marɓe iimaanu moƴƴa, no hebilanoo mayde haa wasiyo, haa wasiyo nagge hirseteende ñande maayi, sooda kasange, sooda kasaare, ɗaɓɓa hay ko ɗum ko fewniri fuu wallina, sooda parfum wallina, bal haa yaada e ɓiɗɗo mum njano, holla mo ka qabru on gasetee aseede ɗon wattini. Ko ɗum ɗo buy faami, wiyetee kon hebilanagol ñalaande mayde. Naam, ɗum no tawa, kono wonaa ɗum ɗo tun woni ko lanndaa. Wal istidadu li yawmi rahil. Hebilanagol ko wiyetee ko ñalaande mayde, ko yo taw denndaangal ko haɗaɗaa kon hiɗa acci, naa a accay. Ko yo taw denndaangal ko yamiraɗaa kon hiɗa huuwi, a jooɗaaki saatiɗaa e haambugol ko anndaa nde sintata. Mi accay haa ko arata, si mi acca huunde kaari. Mi accay haa ko arata, si mi waɗa huunde kaari. Mi wonay haa mi heɓa tel, si mi waɗa huunde kaari. Mi wonay haa mi heɓa tel, si mi acca huunde kaari. Haray ɗum ɗo fof no holli an on a hebilanaaki ñalaande mayde. Parce que kala moƴƴere nde saatiɗaa waɗde a waɗaali, si malakal mawtu arii warugol ma, tawi on haldiday, a toroto mo yo yilto haa waɗa ɗum ɗon. Anndi jaa a hebilaaki, tu n'es pas prêt d'abord. Kala huunde bonde nde wonɗaa e mum, an tigi ɗa anndi ɗum no boni, ko femmbugol waare, ko juutingol conci, ko ñawloo yedda, ko fenaande, ko yeeyugol sigareeti, ko yeeyugol beere. Kala ko annduɗaa hiɗa jokki ɗum ɗoo haana, pellet, si tawii malakal mawtu ari wargol ma, tawii on halɗitay, a yeetoto mo yo habbo haa accaa. Anndi no holli an a heɓilaaki. Awa ko honɗum woni wal isti'dadu li yawmi rahim? Heɓilanagol ñalaande mayde. Ko yo taw kala huunde nde annduɗaa nde moƴƴaa ko ɗon e ɗon accataa nde. Si a anndii huunde nde moƴƴaa hiɗa ka hoore pont, a wi'ataa mi accay haa mi lummba. Parce que a anndaa malakal mawtu on fottay adi a lannude pont on kaa on fottataa. Ko ɗon e ɗon accataa. Si ko haɗoore, ko ɗon e ɗon huuwataa, si ko yamiroore. Si a townii ngala koyngal, a wi'aama, a anndi non ɗoo huunde kaari ko wonɗaa e mum haana, a wi'ataa haa mi tippa. A accay si tippaa ngal, parce que a anndaa si malakal mawti ƴettitataa ma haray ngal yowii ton, hara ngal tippaali, a anndaa. Buy maayii no sujji ɓantaaki. Buy no kiisayre nden maɗɗii, maayi ɓen naalitakol fewnayɓe furee on itti ñiiri ndin ka nder hunnduko, kaa waɗaani. Buy ko fii billet avion yahugol ka yaata ronki hewtoyde maayi ka laawol. Anndi jaka ɓee ɗoo fow, si oo ɗaa innuno a gasii huunde moƴƴaa, kono mi accu haa mi gayna ñaamude. Anndi jaa on ɗon maayay accaali. Maa awa yo mi accu haa mi ɓenna, jaka o maayay o accaali, ɓaa jaa hoddiraama o ɓennataani. Awa an kadi, sa fooɗii a ƴawnii ko yaa jaɓu, a anndaa si no muuyaayi ngu jippito. Naa de wiigol ngol si weetii, wota a hoolo a niɓɓay, si a niɓɓii, ta hoolo a weetay, ɗum no woɗɗi, ɗum no juuti. Ko sa foofii a ƴawnii, wota a jogo garanti wonde a jippintinay. Sa foofii a jippinii, wota a jogo garanti wonde a ƴawnay. Kono noon yewtereeji ɗin yewtete ɗi rewa ka hoore on noppi woɓɓe dow ɗi doga. Surtout sikkuɗo no mari alluwal seeɗa. O welaa waaja. Mettiti han. Mettiti han. Ayi. Ko wiyetee al isti'dadu li yawmi rahim, ko leer nde malakal mawtu ari fii warugol ma woo, so wi'i ko honno hara a wi'ay mo bisimilla. Wano sahaabaaɓe ɓen wa'i non, kamɓe, si ɓe yeetaama ɓe maayay janngo, alaa huunde ko ɓe ɓeyditata e dewal ko ɓe jokki kon. Tawi hari ɓe naɓi haa hatti kette. Alaa huunde ko ɓe accata, ɓe na e an e ko mi acca ɗum ɗon. En tant que sa yeetaama a maayay kiikiiɗe, no woodi ko etotoɗaa accaa ɗo e kiikiiɗe, no holli an a heɓilanaaki ñalaande mayde. En tant que sa yeetaama a maayay kiikiiɗe, no woodi ko kuru kurunnotoɗaa weraa, ko kuru kurunnotoɗaa huuwaa, no holli an on hari a heɓilaaki. Ko wiyetee neyɗa nodda lan téléphone, wi'a awa armay ko an tun mi habbi min, mi heɓilike miɗo habbi ma ka yaasi. Ko yo taw hara mi yaltinday tun wonta yeeso, taa ko mi hewti ton. Ko ɗum hari ɗum ɗon ko goonga no holli, hari ko min ton ganiɗaa. Kono mi ara haa mi hewta, wi'a a ara ñaamen tawa, no holli hari a heɓilaaki. Mi ara haa mi hewta, inna e habala mi yiltano kufude on, no holli hari a heɓilaaki. Mi ara haa mi hewta, inna e a tongilan ɗo, kono habala mi waɗa ɗum ɗo nan, no holli hari a heɓilaaki yaade. Si a heɓilike, wonde mi yaltiniri ko wi'ata lan, hey, awa hewtoto lan nani, ɗum mi habbike ma haa mi ɗum, ɗum no holli hari a heɓilike. Wal isti'dadu li yawmi rahim, heɓilanagol ñalaande eggudu. Ñalaande eggudu huwa rahim, ñalaande hirnugol hoota, ka duwa yaheede ɗon. Haa, a musiɓɓe julɓe, wi'ɗen, bayaana o na yaabugo mo e hoore ɗo, ko yaa arti mo e hoore ma. Enen dey, bayaana on, aha, Si waɗaama gasi ko kara han seedere ɗee ɗon, haray no weltondirana, ma kaari no waawi, kaari no kirɓi, kaari no waɗiri ni, ɗum dey. Ko woni e hoore men ko, ko ɗum wowleten. Si yiɗi hara jooɗiiɓe ɓen yeeso ɗon, ko ɗum jokki, ko ɗum tigi non wi'aa yo wowlane fii yo ɓen. Si yiɗi hara mawɓe saare nden koye ɗum ɗon woni ko tumbi, ko fii ɗum non bayaana on waɗiraa. Si yiɗi hara patron ɓe tanƴinanaaɓe, tanƴinaaɓe financement on, ko e nder ɗum tumbi, ko ɓen non wi'aa yo bayaana on waɗane. O hulii gite, o huttataa hoore. Fow wowle. Wal isti'dadu li yawmi rahil, hebilanagol ñalaande mayde. Ka ɓiɓɓe hiɗa nunɗi hiɗa fonni. Ka ɓeynguuli hiɗa nunɗi hiɗa fonni. Ka golle defeeɓe hiɗa nunɗi hiɗa fonni. Ko ɗum haɗi hajjoyaa ko parce que montant on timmaali. Si tawii montant on timmii, a hajjoyaali, a wii ko haa mi darnu, ko haa mi jomba, ko haa mi heɓa duuɓi tel, no holli a hebilanaaki mayde. Si ɓiƴƴindiraama ɗon, tawi ɓe hebilanaaki mayde buy no ga. Deke tun a timmini montant ittirɗo jakka. Directement ila ka timmi ɗon a fuɗɗike. A wi'aali ko haa mi timma ɗum ɗo, maa ko haa mi heɓa duuɓi ɗum ɗo, maa ko haa ɗum ɗo waɗa. Haray a hebilanike ñalaande mayde. Si ɗum woopi, a hebilaaki. Si ɗum ɓiƴaama nder ga, en taway no woodi ɓe hebilaaki. Eey, wowlindiranen goonga, no woodi ɓe hebilaaki e men. Ko wiyetee taqwallah, wa alkhawfu bil jalil, wal amalu bit tanzil, wal isti'dadu li yawmi rahil, hebilanagol ñalaande mayde. Ndaaree sahaabaaɓe ɓen, ko honno ɓe hebilorani ñalaande mayde? Ko honno wi'i nde juulirde Makka wi'eteende Dul Qiblatayni? Hiɗon sikka ko honno wi'i nde ɗum? On sikka haray ɗaa fewtete, ɗaa fewtete, ɗaa no winndaa qibla, ɗaa no winndaa qibla, ko ɗum. Awa hay ko ɗum, ko honɗum sabi min addi ɗum waɗi? Ko hebilanagol ñalaande mayde, sahaabaaɓe ɓen no hebilaninoo kañum ñalaande mayde plein. Ay ko Palestine fewtetee juulee lebbi 16, ɓaa Nelaaɗo eggi ka ɓe woni Makka, ko Palestine fewtetee. Ɓaa ɓe eggi, ɓe ari Makka kadi, Madina kadi, lebbi 16. Ko Palestine woni fewteede. Kono tawi hakkee ko Nelaaɗo yiɗi Makka. Jooni non, ɓe eggii, ɓe raɗaama, ɓe ittaama ka maɓɓe Makka. Jooni non, e hino kadi Palestine gaa, e hino Makka gaa. Ko daragol hucca Makka few. Si ɓe fokkiti yaɓɓirde, ɓe daroo, ɓe ndaara Alla, ɓe ekkitoo, ɓe ndaara Makka. Ɓe ndaara Alla, ɓe ndaara Makka. Non si ɓe haɓɓiranta, fee ko firi, ay sa nattataa lan ka amen, kono bette sa waɗay non e mi fewtir ɗon ka julde an. Hara miɗo juulude, miɗo sutori hella ka amen, welayno lan Alla e mi faami. Laqad nara taqalluba wajhika fis samaa'i, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ila ɗo, fa walli wajhaka shatral masjidil haram. On aaya jippi yaara. On aaya jippi qabla salatil asri. Dalil, adi julde alasara, bokkulli. Ko julde alasara, aaya on fuɗɗora appliqué. Wonduɓe ɓen e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ka juulirde Madina, premier, ɓay ɓe habbiri, ɓe fewti, nden julde alasara ɗon ɓe fuɗɗori fewtugol Makka. Jooni non, si Alqur'aana jippike, maa hadiise maa kaama, ko Nelaaɗo wattata ɗon ɓe fof ɓe anndi, ko falyuballighul haadir anil ghaib. Wonno ɗon on ko yo yottin e mo alaa ɗon on, ko woni Nelaaɗo directement. Wa si o bayaana ɗo waɗaama, ila ka weeti bimbi, kala fottaaɗo e ajame ka marché maa fottaaɗo e ka bureau ji plateau to, ko yo on tigi fillitano mo alaano ɗo on, haa ɗum ɗo yewta, wo ko en accu hunde kaari, wo ko en waɗu hunde kaari. Kono ɗum ko sa faamanno hoore ma. Ɓay salminaama direct gooto e sahaaba ɓen mo hootude ka maɓɓe. O ari non o tawi e nden juulirde wiyeteende Dul Qiblatayni ɗon, o tawi sahaabaaɓe ɓen hino juulde no fewti Palestine. Kamɓe aaya on hewtaali ɓe taw, information hewtaali ɓe. Wonaa kuuɗe téléphone wooduno, wonaa radio, wonaa canal, wonaa télévision, ɗum alaano. Lutti tuma yiidaa. Ari o tawi ɓe ka rukuu. O wi'aali yo mi accu haa ɓe salmina si mi yottina. O inni awa, fa wallu wujuhakum qibala al-masjidil haram, fa aynama kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Ɓaa ɓe nani hiɓe ka rukuu, ɓe wi'aali yo men accu haa men salmina, men annda ko hombo ni, si ko feetuɗo maa si hinaa. Ɓe wi'aali haa men ɓanto, men accu haa men ɓanto ka rukuu, men laƴƴa gite, men annda ko hombo ni, si tawi ko wonɗo e batte mo maa si hinaa. Ka ɓe woni ka rukuu ɗon, ko ɗon ɓe yiltondiri, ɓe memi, haa ɓe tanƴini, way ko hella ɗo Masjidil Harami woniri. Hebilani ɓe ñalaande mayde ka. Est-ce que si malakal mawti tawi ɓe ka rukuu ɗon ƴettutugol ɓe no woodi ko ɓe innata habbolan taw? O, kono si tawi oɗa wowlanii ɓe, ɓe jooɗike ɓe wii ko haa men salmina. Malakal mawti arani goɗɗo e maɓɓe ka nder julde ɗon. Si on ɗon lanndaama, o wi'ataa habbolan haa mi fewtira Masjidil Haram, o wi'ay ka o wi'ataa, o toroto on permission ka o torotaa. O toroto. Ɗon ɓe ruulondiri, ka ɓe rukuu, ɓe ruulondiri ɓe few. Ɓeya darɗe juuliraa ɗo, ɓeya darɗe juuliraa ɗo, wa summiyatil qiblatayni li dhakal qissa. Ɓiɓɓe worɓe, so yii Alqur'aana wi'i radiyallahu anhum wa radu anhu, y a beaucoup de choses, ɗiɗi ɗum no ton waɗi. Anndu non, ɓee huuwayɓe ɗo quatre pattes ko yamiraa kon ɗon e ɗon miijitotaako, haamataa, ndaarataa ko woni ɗum. E an saatotooɗo on huuwa goɗɗum, ronka huuwude goɗɗum, ɗo wi'en ñande Aadama wi'a Yuusufu geɓal yiite ngen e nder wuluure ko gooto yaata aljanna, hedditiiɓe ɓen ko to yaata, haray hiɗa tawaa ɓen no tawaa, ko hakkunde mon onon ɗiɗo suɓetee. Tawa non kadi suɓoowo on tooñataa sabu woo alaa, relation woo alaa. Chance alaa, gasoil alaa, pétrole alaa, pusi. Ko ni. Iwon ɗon ka istidad yamiral mi addanay en woni excellence hoy gokkunni ka sahaba en gollitiri o istidadul yawmi rahim. Ndaare Khaybar. Hari mbabbi yimɓe yankeeji ɗin ka fuɗɗoode Islam no dagii ñaamegol. Dewgal ko wi'etee ko mutu'a, ko sii'aaɓe ɓen duumi e mum. Haa kamɓe ɓe wi'i, deesa mo wuuri haa maayi waɗaali mutu'a o, o naata aljanna. No mi naniri humpitiiɓe ɓen fii maɓɓe wi'a, naa ɓe wowluɓe dey mi nani. Naa mi jannguɗo de haa mi yi'i ɗum ka defte maɓɓe. Ko jannguɓe ƴellitii fii maɓɓe wi'i lan ɗum. Hari ɗum no dagii ka fuɗɗoode Islaam. Fatu Khaybara waɗi ka hitaande jeeɗiɗaɓere. Sulhul Hudaybiya ka jeegaɓere, fatu Makka ka, e fatu Khaybara ka jeeɗiɗaɓere. E wondude 1500 sahaaba, 1500 compagnie. Tawi ɓeyditaama ɓeydude teeru ka Sulhul Hudaybiya on, tawi ko ɓe 600 e seeɗa. E maanaa fayda feccere layle waɗde. No ɓuri feccere waɗde. 600 e seeɗa, si tawi 600 e seeɗa, ko 1300 wonata. Jooni noon ko 1500. Ɓe waɗi fatu Khaybar. Jawdi ko Allah fodi ɓe kon heɓike. Alyahuuda Bani Quraysh, kaa ko Bani Nadiri, goɗɗum e mum, mooɓani hoore mum bagaaji, dogi haɓani. Suuratu Hashir mo yewti fii ɗum moƴƴa ɗon anndi. On yahay ndaaron ka tafsir Suuratu Hashir. Ɓe yewtay ɗon. Hay Siiratu Nabawi, hayaatuhu wa siiratuhu, nde yewti ɗum laɓɓini. Ɓe hirsi o mbabbi, taƴiti, ukki kawreeje. Bara barannike no bara baranno fewndo ka woni ɗon ma hindaaruuji ɓenndi. Ɓe no weelaa heege, nde sifa mum nanndi ɗuuɗaa ka naneede. Weelaaɓe heege runtunge. Heɓi wureeje buyo. Ɓenndi haa yottinge lutti wancingol ñaama. Ɓe anndi haa ka o weelaa, haa ka o feeti, haa ka o hanɗi, haa ka daro daro woni waawataa mo darnude fii ɗum ɗon, ɓe anndi. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yamiri Aba Talha, ko yalto e on. Ka woni ɗon mahindaare si ɓenndi, ka wubbaa ɗon. Ala inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum. Hey, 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 waɗee yiili. Allah e Nelaaɗo makko on ɓe waɗi décret, ɓe haɗi on, ɓe harminani on ko wi'etee ko mutu'a e babbi yimɓe yankooji ɗin, al humurul ahliya. Sahaabaaɓe wi'aali awa haa men ñaama nguu ɗoo, ɓe haamataa kamɓe. Ka ɓe wowlanaa, ka ɓe ƴawni ka ndiyam, wo ko non ɓe wengirta ɓe liila. Ɓe haamataa, ɓe anndaa ko wi'etee haamugol. Qissa on wi'i, ko non ɓe yiiliri wureeje ɗen fof, ɓe duuɗi, ɓe hibbi, ɓe wayli, ɓe acci haa yoori, ɓe wayliti, ɓe layɗi, ɓe ronndi wure ɗin, ɓe hooti. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ko ɓe woni Ahlu Sunna wal Jamaa, an kadi tawi ko Ahlu Sunna wal Jamaa, yo Allah waɗ en ɗum. Kono ahaa, kono gasi, innitiiɗo ɗon on, e mo innitaaki ɗon on, afiraangal o sertay. Kono wota en jaɓu ɗum haray ka innde tun sertatay, e maandeeji feeñuɗi ɗin taa ko ɗum tun sertatay, suuɗiiɗi ɗin kadi yo sertu. Awa, ɗii maandeeji ɗiɗi yonanii en, ɓee sahaabaaɓe haa ka ɓe hebilanii ɗon ñalaande mayre. Hiɓe mari kadi eksalanji ɗuuɗuɗi ɗi addeten. Ka ɓe haɗitii haɗoore ɗon e ɗon, tawi hari welaa haɗitaade. Ka ɓe huuwi yamiroore ɗon e ɗon, tawi ɓe welaa huuwde. Si ko an maa min miɗo hooli en, hara en accataa. Min naali koy si ko an, min si ko min e an mi hawtindiri. En accataa. Maa en waɗataa. Ko ɗum woni al-isti'daadu li yawmi ghayri, hara ɓe ɗo ɗon ɓe ñalaande mayre. Kaa yeetee lan, si ɓe innuno haa men ñaama nguu ɗoo men ngayna. E nder ko ɓe jooɗii ko ɓe ñaama, hara ɓe fiɓii ɓe ñaamitataa teewu mbabbiyanko aduna, hara ɓe fiɓii. E nder ko ɓe ñaamata ɗon ko malakal mawt, goɗɗo e maɓɓe ɗee ɗoo huyre ɗon, maa ƴi'al. Wona sabu makko maayugol ɗon. Si malakal mawtu ari, est-ce que hara hino hawrani mo ko malakal mawtu tawi mo ɓon e hoore ɗum? O wi'ay no accu haa mi gayna ñaamude ɗum ɗoo, haa ɗum ɗoo ñola iwa ka reedu am, parce que mi wattataa. Si tawi ɗum o halditete, tawi ɗenngal ngal jogaaka, o wowlay kam. Aan hun yo hebilaade. Wal isti'daadu li yawmi rahiil, hebilanagol ñalaande mayde. Ko nii, ɗum no ɗuuɗi façon. Si ɗum iwii, rabi'an wa akhiran, nayaɓun kun e sakkitorun kun, wal qanaa'atu bil qaliili, yondinorgol ko Allah hokku maa kon. Aa, ɗum no metti fii. Wallaahi. Kala ko yi'oton sokindiro, e warindiro, e bonnindiro haaju, ɗum fof ko masiibo anngal yondinorgol ko mari kon, ko yawi ɗum. Jattindiro leydi, puusugol borno, wattutugol marchandise, e ko nannditata ɗum ɗo fof ko anngal yondinorgol ko mari kon. Ko tuma yawɗaa parcelle maa on, wiiɗaa no fanɗi, huunde kaari e huunde kaari heƴataa ɗo, tawi ɗa yejjiti no woodi ɓe maraa wano ɗum. Ko ɗum, ko tuma yawɗaa on parcelle maa, ko on saa'i si sottinaa borno. Tawi no jaɓi o parcelle ɗo hino yonani lan, o ɗo gaynay lan, ko mi faalaa o darnude o heƴay ɗo, haaju maa wonata e puusugol borno. Ko tuma yawɗaa manankun maa, ko yawɗaa tono ko wonɗaa kon, si naataa e piiraatugol, maa e janfagol, maa e janfagol duwaaniiɓe ɓen, yaha soodoya quantité mo 100 000 dollars, inna ɓe yo ɓe winndu awa non ko 20 000 woni nden ton. Mi yii ɗum e kaydiiji conteneur yula mi yiite. Hii ustaas, min warraali ni, min yaltataa. Kaa ɓe yaltaali haa ni ɓe naata. Min warraali ni, min yaltataa. Sinaa ɗum gouvernement ko takkay maa kon a tenataa. Ko tuma on tigi yawi manankun mun kun si o waɗa ɗum. Yawgol ko mari kon, foti ko cellal, Yawgol cellal mum ngal, yawgol ngalu mum ngu, yawgol ganndal mum ngal, yawgol jawdi mum ndi, yawgol laamu mum ngu, yawgol jaahu ko mari kon, no puusa goɗɗo e shirku, no puusa goɗɗo e waru hoore, wallahi. No puusa goɗɗo e ngañanaandi. Ɗii ɗoo tati kala moƴƴanaa joom mum. Ngañanaandi o, shirku o, waru hoore o, ɗii ɗoo fof ko tanaa wonande waɗuɗo ɗi on. Ko tuma mi yawi embere poste on ko mi mari ko mi immi contre e poste mo marɗaa on. Mi yaha mi ɓilindira ma e hooreeɓe men ɓen en fof fii no ɓe ittira ma ɓe waɗa lan. Si tawi mi yondinorno poste an on, mi jaɓi oo ɗoo yonanay lan kaa ko Alla okki lan, haaju a wonataano e fuusugol ma e poste mo wonɗaa on. Tuma mi ɓilu ma ɗum ɗon haa mi ɗonki, anndi ɗon mi ngañanaandi ndi waɗi. Tuma mi ɗonki ɗum ɗon mi yaala karamoko baatin yo ɓe gere, yo ɓe waddindire an e hooreejo men on. Fii on haɓu. Yo o weldindir men menen ɗin. Anndi puusiima e shirku. Tuma ɓe rewi ɗum ɗon haa ɓe ronki marsaade few, ɓe immina bandi ma militaire yo yaw ware. Warngooji fof ka nder laamu ɗon maa ka nder hakkunde maɓɓe kamɓe julaaɓe, a tawi ko règlement de compte. Tawi no metti fii haa fii mum weeɓii laabi o ñande darngal. Anngal yondinorgol ko okkaa kon mi wi'i, puusay goɗɗo e ngañanaandi. Yaha haa si hattaali ɗon, so waɗaali yiili, puusa mo e shirku. Yaha haa si tawi o wattaali yiili, puusa mo e wargol o yaawa. O hetta. Maa e wargol o yaawa hay si o hettata. Anngal yondinorgol ko mari kon. Ko ɗii ɗoo piiji nayi sahaabaaɓe ɓen firi ko wiyetee kon hulugol Allah. Ko ɓaawo a timminii ɗii ɗoo nayi, an a wonii huloowo Allah. Awa an, Alqur'aana wi'i o kala satteende nde heɓuɗaa, o yaltinte kanko Allah. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Et puis, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. O arzika mo, o addana mo moƴƴereeji e ngaluuji e neemaaji e neweendeeji nokku ka o miijoraa, iwra bawo, ba iwra jente ɗen fof arano. Awa, so a hulii Allah, awa Alqur'aana ƴetti garanti fewnete hudan lil muttaqin. Ko nde fewnay nde wonande hulooɓe Allah ɓe. Awa, so a hulii Allah, a wonii wonduɗo e Allah, inna Allaha yuhibbul muttaqin, inna Allaha ma'al muttaqin. Allah no yiɗi huloowo Allah, Allah no wondi e huloowo Allah. Tuma wonɗaa hulɗo Allah, waawaa heɓude ɗii ɗoo fow. Ko tuma timminɗaa ɗii ɗaa nayi ɗi yewtuɗen, ɗi wonaa hulɗo Allah. Ko tuma wonɗaa hulɗo Allah, ɗi waawaa heɓude ɗii ɗaa fow. En tant que a timminaa ɗii ɗaa nayi, a hulaali Allah. A hulii Allah, a gollitirii Alqur'aanaare jippiinde nden, a heɓilanike ñalaande mayde, kono e neele an ko okkaɗaa kon a yondinora. Hiɗa yawi ɗum hino faami. Kaka ñalli waawi, timmaani. Ma o, a hulii Allah, a gollitirii jippinde nden, kono heɓilanagol ñalaande mayde an ɗum ɗon on a alaa e mum. Kaka ñalli waawi. Ko tuma tawata a waɗii ɗii ɗoo nayi kala, haray woni aaden hulɗo Allah. Aaden hulɗo Allah on, so fokkitii waɗugol ko boni kon, kulol Allah ngol, ngol ferenay mo, ngol nanngay mo, ngol jogitoo mo haa o ronka waɗude. Aaden hulɗo Allah on, tuma o fokkiti negilisude fii waɗugol ko moƴƴi kon, kulol Allah ngol puusay mo, ngol widdoo mo haa o ɗuuwa. Huluɗo Allah ñaamataa ko kafa. Huluɗo Allah bonnataa innde ɗimmoojo mum. Huluɗo Allah waɗataa ɗii ɗoo fow. Huluɗo Allah janfotaa. Huluɗo Allah fenataa. Kala waɗuɗo gootel e ɗii ɗoo hulaa Allah. Huluɗo Allah gerataa siinaa mum. Huluɗo Allah jattataa tuuru siinaa mum. Huluɗo Allah fenataa hoore siinaa mum. Huluɗo Allah ɓurdindintaa ɓiɓɓe mum e ɓiɓɓe siinaa mum. Tawi ko goonga mo huli Allah, kulol Allah ngol jaɓataa ɗii ɗoo fow. Kala debbo on ko a waɗi e gootel e ɗii ɗoo, yo ndartu kulol Allah ngol hulaaki. Haray laysat taqiyya, wonaa hulɗo Allah. On ndaaray qissa ko feƴƴi hakkunde neene Aisha e neene Sawda. Anndi ko neene Sawda woni sonnaajo ɗimmo Nelaaɗo on, ko on ɓe adii jombude ɓaawo neene Khadija, parce que neene Khadija kañum heɓaali siinaa ka hoore leydi ɗoo. Ɓaawo ɓe faatike, non si ɓe jombi ɓeeɗaa. Ɓe jombi 12 ɓawti ɗo. Ɗiɗo maayi acci ɓe. Gooto maayi acci ɓe. E nder 12ɓe ɓen, ɓe acciti ɗiɗo. Woni tato. Si tati iwi e 12 ko jeenayi heddoto. Nelaaɗo faati jeenayo heyni directement. Ayɗa wi'a ya jombo nayo, ɗum woni ɓortodiya. Mawdu'u men hikkotooɗo on no gasa ko fii geɗe ɗe, fii jombugol ngol. Sonnaaɓe waɗante mawdu'u fii desal ngal janngo, hawnaaki mawdu'u siifanjo on ɗon, ɓay ɓe yeetete fii dese ɗen e fii haqqe ka ɓe haani jogitaade moodi maɓɓe ɗon. Ɓay non wonaa sariya senngo no gasa mawdu'u hikkotooɗo ɗon. Awa si wonaa nde hikkotooɗo on, awa hikkitoytoɗo ɗon ko fii lerɗingol e jombugol, jaaɓintingol anngal jombugol. Ɗum hikkoyto. E haqqeeji fii dewle ɗen, ko honto ɓiɓɓe ɓen jogetee, ko honto sonnaaɓe ɓen jogetee. Naajo on mbattun kadi mooɓa, jiidoo tun kadi accita. O wonoyay. Parce que o hikkoytooɗo alaa ko no eɗen ndaarde, ko alhaali on ɓe ndaarde, henndu ndu on e ƴettande. Awa, sonnaajo hulɗo Allah on waɗataa ɗi piiji ɗi kontuɗen ɗo fof. Sonnaajo hulɗo Allah, wala, e yiɗi saakude ɓen ɗon. En alaa feƴƴude ɗon, ko ɗon hatteten. Yiɗi saakude ɓen ɗon. Parce que ko ɓe fof, ko ɓe hulooɓe Allah, ko hulooɓe Allah. En alaa no feƴƴude ɗon, en hattay ɗon. Ɓay ko ko ɓurɗon lan anndude, mi woni min ndefiimo. Awa, si en jaɓii, musiɓɓe julɓe, wonen hulooɓe Allah, paykun kun yo hulu Allah, e o mawɗo e ɗii ɓuri mu'un woɗɗii ka iwi ɓattike ka yaana. Haa ni si ko kafaaɗi arii ko premier prêt ñaamugol si ɓe anndaali. Ko kafa si arii. E onon fayɓe ɓen waɗee hakkil ka o nani. Onon fayɓe ɓen ka ɓe wonata ɗon. Menen ɓe mawɓe sertoton min, min ñaama ko menen kadi ko fewndo amen woni. Ko haa seeɗa ni anndi kamɓe tigi ɓe jaɓi ko ɓe wonɓe mayde woɗɗa. He accee min ñaama ko haa seeɗa ni. Onon selli tan ko hoore mum ko haa seeɗa ni o yuurude. Wonaa o ɓuri hanndude e reenagol jaka. Fulata, he accee men ñaama nani, accee men yara nani, tertee men nani, he ko haa seeɗa. Ñande goo ni haray woɗɗaaka, haray on yi'ataa men ɗo. Naa ɓen ɓuri hanndude e reenagol. Inni ɓe paykun waɗii bayaana ɗo yawike mawɓe ɓen, ndeesan ɓen, ka yaltay yallu. Ɓay non min Allah no reeni mi wowliraa yawre. Ko fii, ko piiji ɗin ko yo acce. En wowli hoore mawɓe, en wowli hoore karamokooɓe, en wowli hoore rewɓe ɓen, en wowli hoore njulaaɓe ɓen. E haala ko e hoore goɗɗo tun welata. Huluɗo Allah ñaamataa ko kaɓaa. Huluɗo Allah ño'ataa goɗɗo. Ɗum, siɓɓe julɓe, janngen, gollitiren, en waawi wonde huluɗo Allah o, si en janngii Alqur'aana wi, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al ulama'u." Ko hulata Allah tabaraka wa ta'ala e jiyaaɓe makko ɓen ko jannguɓe ɓen. Si bayaana waɗaama, no foti heɓaade, no foti woodude wulluɓe. Si heɓaaki, awa miskitiiɓe ɓete heɓoo. Bayaana waɗaama. Si tawi waɗuɗo bayaana on waɗii, laɓɓini anniye, jentiiɗo jentike faami, ɗum no fotunoo wonde. Si bayaana on waɗaama, yewtaama piiji duwaaɗi acceede hiɗa e mum, si weetii bimbi a yehii ka marse, ɗimmooɓe maa ɓen no haani anndude, ɓe haani yi'ude réaction mum e maa, bi maanaa sansugol comportement mo ɓe anndirno maa, e kaari, e ko ɗum waɗi? Ay, hannde ko ɗum wi'irta a ñaamataa huunde kaari maa, a waɗataa huunde kaari maa, a wi'ataa huunde kaari. E ko honɗum waɗi? Ko honɗum yanti jemma? Ko bayaana on hara yanti jemma maa ko darsu on yanti jemma. Si tawii faamaama, a haɗaama huunde nde wonɗaa e mum, si a faamii, ɓe gollidataa, ɓe mbimbi no haani yi'ude ko réaction mum e maa. Kono noon, si tawii ko waajee mara maa ko jannga mara, haa mi waɗa ɗum ɗo, maa haa mi waɗa ɗum ɗo, enen en waɗaali pele hebilanagol ñalaande mayde, kono e jannga mara maa waajee mara, watta yiili musiɓɓe julɓe. Karamokooɓe ɓen yo hulu Allah, waajora fii Allah hara ndaaraali geece ɗen. Waajorɗo fii njiilangol patron paɗe. Fii yo patron waɗan mo, o tardi ɓa patron ɓe no wuddi ɓuri ko tagaa yatti haa. Haray o lutti, o tardi, awa hay ɓe waɗani mo, o tardi. O monopole maɓɓe a wowlataa. Monopole no harmi. La yakmulu al-mar'u al-iman hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Kuntele kon a yehi a heɓi marché mum on sini, a anndi ɗum ɗo no marché. Ara tawa nani chef de commerce ivoire o, haray ɗum ɗo kala jippinɗo ɗum ɗo nanngu mo, ko min ɗum yeeyata. A yiyani Abdullahi kala ko yiɗanɗa hoore maa kon. Waɗaani. Ya, a fotnoo ɗo noddude Konngo ka njulaaɓe ɗi mbo maa ɓe ko, ƴee, koy téléphone oy koy mi jippini ɗo, amin mi ndikki nani. Hee, so yehi Chine koye ruwa tel, koye usine tel, koye heɓotoo. Ko yo yaw soodon koye ɗon, hey ɗon anndi ko jel kun ko timmi, ko jel kun waanori miɗo ko tel, ko jel mi yehi ɗum ko tel, onon kadi yahee. Ahaa. A yii yiɗanɗo hoore mum ko yiɗani ɓinnooɓe muɗum ɓen kon. Ya mara bola. Ko say ɗimmoojo mum on si pilaati, pilaati, yaha yoɓa, soyan yoɓude 100 000 francs CFA, yaha yoɓa patron on 120 000, en ɓeydanima 20 000, yaltin mo ŋaadala. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗiino wala yabi ahadukum ala bay'i ahad. So goɗɗo e mum yeeyi e hoore ngeyngu goɗɗo. Ɗum foti ko ballagol mo haa hara o soodanaaka, hara ko an soodanaa. Foti ko ballagol mo haa hara kanko o luminaaka, ko an luminaa. Foti ko ballagol mo haa hara kanko o yeeyaaka, ko an yeeyaa. Ko woni ballagol. Ɗum boni fof no ɗum anndanɗaa hoore maa ko harmu. Ɓiɗɗo neene gooto maa on, maa ɓiɗɗo kawtaljo maaɗa on, maa ɓiɗɗo goreejo maaɗa on tore. Manipula haa suka on décourage o e yomba mo maa on. Ɗin problème ji fof hiɗen anndi no waɗude. Ɓe o fof honto ɓe huli Allah, hulaali fus. Ittaqullaha haqqa tuqaati, hulee Allah no haana hulireede non. Saabaaɓe nde tawnoo kamɓe si yewtere waɗaama ɓe takkoto ɓe hula. Ɓe inni, "Hummilna ma la taqata lana." Nelaaɗo yo wallu men, faabo men. Menen kadi Allah fuɗɗii fawde e hoore amen ko men waawata. Men waawataa hulde Allah no du'a hulireede, hombo waawi ɗum? Ka suuratu Ali Imrana, Allah yilti jippini ka suuratu Taghabuni to, awa fattaqullaha mastata'tum. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yo Allah waɗ en huluɓe Allah aduna e laakhara. Kala période ko feƴƴinɗen ila ka tagaɗe en heɓi ɗo, ko tawi en bonni hara ko anngal kulol Allah waɗi en haa waɗuɗen. Ma kala ko accuɗen tawi en ene ɗum ɗo ko kulol Allah, yo Allah yaafo en ɗum hara o nanngitiraali en si maayen. Denndaangal bakkaatuuji ɗi waɗɗen ila tagaɗen haa ɗo, yo Allah tabaaraka wa taala yaafo fof, o fa'aalu lima yuriidu, so yaafiɗen alaa lanndotooɗo mo. Yo Allah yaafo en ɗi faljiɗen, ɗi sewiɗen, ɗi suuduɗen, e ɗi feññinɗen, njantuɗi e tosooki, yo Allah yaafo fof. Kala ayyibeeji men ɗi, ɗi tawata si ɗii ɗoo feeñani yimɓe ɓen, en ugginoto, en wirtoto e Allah sulhuuji aduna e laakhara. Yo Allah waɗ en hulooɓe Allah, yo Allah waɗ en hebilaniiɓe ñalaande mayde. Yo Allah waɗ en yondinorɓe ko Allah tabaaraka wa taala hokki ɗum ko. Yo Allah okkor en ko yonata e jawdi. Yo Allah okkor en jawdi ko yonata, ko lellata, lannata. Allah rinɗin men, anndin men haa hara men torotaako goɗɗo, men ñawlotaako goɗɗo, men yondinotaako hoore goɗɗo, haɗataa men wowlana goɗɗo ko men faalaa ko. Yaa Hayyu yaa Qayyum. Allah waɗu men yondiniiɓe, okkor men ka gasotoo yondinaade, waɗa men yondiniiɓe. Okkor men ko yonanta wonki aduna e laakhara ka waawata yonde. Allah yaa Hayyu yaa Qayyum, yaa Ghaniyu yaa Fattaahu yaa Razzaaq. Allah rinɗin men, Allah anndin men menen tooliiɓe ka juulirde ɗo. Allah waɗu men hebilaniiɓe ñalaande mayde. Allah waɗu men huluɗo mawnuɗo on. Allah waɗu men gollitirɗo jippiinde nden. Allah waɗu men hebilaniiɗo ñalaande mayde. Allah waɗu men yondiniiɗo fii mum fannu ɗum ɗum okkaa ɗum. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Contact ji ɗin, meɗen Lagine ko 664 60 53 09. Ka Celcom 657 60 53 09. Ka Orange 628 60 53 09. Ka Intercell 631 60 53 09. Bi maana ko même numéro e tous les réseaux, réseau ji ɗi fof ko même numéro. Amma numéro mo mi notto Abidjan on ɗo, ka MTN ko 46 66 31 61. Sika ka Orange, 09 55 85 26. Email on ka YouTube o, ka Facebook o, ka Skype o, on waɗay abdoulayekala@gmail.com. Kala on ko L ji ɗiɗi, espace alaa hakkunde Abdoulaye on e Kala on, hunde espace alaa. Wallahu a'lam wa a'lam.